bismillahi allahumma salli ala sayidina muhammad caggal yettude allah e julɗina laaɗo sallllahu alayhi wa sallam ya rasulullahi momoƴƴereeki sali yurmede teddugal woni e hemli jinnaɓe sernaɓe san caggal woni hande nde faɗen e jonde jonde weltare yiɗi ko rendude saaha wattudira hakkillaji e nder saaha mo rendi o wawa yiɗodirde wawa nafodirde sabuɓe so yiɗodirani mbawa liggodira hay goto hande jonde yidde dati men asli en gartan tawɗen woni hono ɗe jolle fulaga e bamma e mbifa hande miɗen tawda e kiɗo amen habibou amen komin badde ñalali min cifo ñalade nde fago heɗo daganaɓe ken bonnani ko woni ko bonnani joni ko bonnani on ko bonnani tan jikkeñama kalaji e ñagotoɓe Diallo Bira Kaali o min tawa hande jaadi 12 mois l'année 2016 ɗo e nokkume joɗima kadi ana yewtuma to banggal kolli e guitaruji nangue pistolaire to ko nanata o haaliyanko yimɓe to gofinata hen kolli kewɗi ko ɗo ñanata badema dangaru guitare 6 cordes même première ara deuxième yetto e troisième fema e quatrième yetto e cinquième perguido e sixième miñi men golluɗa hakkude ko ɗon fa Huseyni Demba Diagne to e makko nangue dade hodde heɓɓe sawtole pambaɗo ma kiɗama min bayero dangaru jaaji minen hande jaadita miɗen jooɗi miɗen yettuma miɗen tawda e ɗimo amin ɓoyejitaɗo mago Diallo haddanda jawa hamide Allah sane Diallo Bira Kalidou saga nde min jooɗi miɗen yewtuma nde aɗa wonde yiɓɓe man e jewɓe galle yaade e miñiraɓe yaade e gurgiraɓe yaade e sehilaɓe yaade hoddiɓe ko ɓe joɗodiri e jonde joɗade mo ganduɗen hen inde mum e mo en ganda hen inde mum e mo kalɗen hen inde mum e mo en kalani hen inde mum fof de intede alma muminin tikka Allah tikka hande Allah tinga ya siraji Mamoudou o kiɗo men o woni ceerno cikaleyana jooɗi nde min jewtanuma nde Dia Hammadou Yaya mais so tawi miɗen dokke ballat so min leeli min garani ɓe nelga min Diallo Bira Kalidou min baddi ñalade eyyi min kala ñalade ɗe holɗen ñalade min tawi Diallo Bira Kalidou ko yooɗa e aljumaji ko yooɗa e nder foye ko yooɗa e boyingaji yooɗa e nder galle babou mi tawi ladde nde bonani galle baba o mettani mi tawi français o hagaka mi tawi visa o bonani wogui téléphone ngaji conni hoɗo gonɗa ba Demba Dangaru mbiɗa walle o wi ana tawde e miñen mbiɗa gonga o wi gartoɗa garon galle gojori en jooɗi hande en mbaɗi démarré enen kalda e pullo e daganajo enen kalda e makko o moyo en bisimilla muɗon leeli e lawol hewon garade de mi koye lawol ɓen woni minen gara min tawi leeli o wona e hunuko tan woni nde min jetti min gila min natani galle o miɗen mbade e wuro ngo ko fotino hedde 1 kilo et demi min tawi bani adama en ana dari ana bani min ko wemani ko ɓe dari koye jolɗe he en daari moto jeeɗiɗi moto sette moto jiida e ko yarata koye ɓeɗo fof gari ko falade eɓe paali wambaɓe ɓe